Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki ala eɗen ɗo e Urban Foot taw koye jamma men ɗiɗaɓo woni hakkude men les stars wondude moƴƴo Mayram Binta Yacine kadi ko fina tawa eɗen gandi télé bedda hewani yaade e Thiakane hande kadi min gari ɗo gam hollude on fina tawa mon e hollude mon aadaji mon e cosaan mon taw noon ko jamma cuɓalagal ko jamma pekan e moƴƴo Mayram Binta Yacine woni gaari ngawle ngarago télé bedda e ballal Allah e ballal Obama Provision ene hedani men e caméra e jamma hande o ko Mamzo the King ɗum noon sikki ala les stars kadi wimon hande jeete koye jammaji histoire koye jammaji ɓurɗi dowlude e jammaji fulɓe ko woni ko nder noon son gari mon ji ko mawni ɓoyata min jaa nder min kolla mon fina tawaji gonɗi toon min kolla mon ko hebla ko toon ɗum ɗo fof noon ko yidde mawnide culture men ko yidde dolnude fina tawa men saabu eɗen gandi so wiyama fina tawa cuɓalagal heedata hen caggal télé beddo noon yahata koye culture yahata koye fina tawa yahata koye mawnide aada min goppani haydara onon e minen ko ha noon ɗo jiɗɗon foof aadi men ko nder taw ɓoyata Mballe mana mudu konte nyen mballe wale ndoro mballe yifo konte nyen mballe ndoro mballe mali Usman mali jaltari ni kumusa mballe ali ko kanali tenda manu tenda tenda musa bukai wale ndoro galala ki duwairasu urma kan chaje demre na sari jo ari le tenda ndoro wale mana mudali tenda manu tenda wale mayo wale ndoro galala ki duwairasu wala ko yiko we dani tani ndoro jamu ndoro ari be tani bama ko no ni simanyo go pamite mubite nyaari teni ngai moye paro ngana gari mumaro amadu gari tabati ku sa bu koriye tini sang amadu mamadu amadu tani no aso amadu tagar jalo ko de yi ko sen jamma jamma keli namin jot télé bedda amin jetta ɓe no feewi dendagal télé bedda amin jetta ɗum no feewi kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko dariɓe keeri ndimagu no feewi no feewi no feewi no feewi kadi kala ko fate culture men inchallahu taala eɓe jaltini ɗum comme no fotiri ni ɗum noon minen koyde pinal ngawle les stars amin jettaɓe no feewi amin jetta lenulaɗum amin jettaɓe no feewi kala programme bawɗo waɗede so tawi ke culture waɗa inchallah taala eɓe jaltini ɗum comme no handirani ɗum noon amin jettaɓe a yeeso Allah inchallah taala beltinimoɓe no feewi no feewi no feewi no feewi merci beaucoup ɗum noon bisi ko nani Daoudou Sarr ko haali ko sikki ala télé bedda nan ɗo wonde mon kadi jammo ko joni fuɗɗi e président tino haalen seeɗa tan hayso ko salmin bandiraɓe ma yeɓoɓen ɓe salmin bande en a yaw aduna Allah fof nen darma Alassane Seck dono Amadou Kalidou Seck donc calmina Foutankoɓe calmina aduna mondaji heewo foof nen darma holko mbawɗa ɓeydande bandiraɓe oɗo jamma e holko jogui sababu oɗo en tant que président mbaɗa hen yimɓe explication ko 2 minutes eyyi bisimillahi rahmani rahim mbeɗa haala hen tan mi wona bawɗo haala no fewi kono oɗo programme waɗaka pour culture ko fedde les stars de ngawle ɓuuri andede koode pinal kamɓe jeeyi programme oɗo kono en mbaɗen ɗum ko kala haaliyanke pular kala ganduɗo ko woni cosaan ko on waɗna ɗum ɗo eyyi enen halpular en enen ponki cosaan ɗum tagi enen mbaɗa ko wayni kala ɓi halpular ene bisma he oɗo cosaan o cosaan ko cuɓlago noddi fuutankagal noddi gendiyankagal somi faami haalama hol miijo joguiɗon yimoɓe ne mbawi hewde ni cuɓiɗon gaari ngawle cuɓiɗon cuɓalagal holko puusi mon e wadde oɗo ide nde wonno cuɓalagal joni ma fuɗɗo less fayi dow yimɓe fof ne mbawi participude hol miijo mo umri mon ɗum ɗo ko fina tawa amen min mbawa tan ko fo manam ko ɗum parnoto ko ɗum min parnoto sabu ko ɗum min ponki ko ɗum min tawi ko tawɗa noon sa yi ɗum a farnonto ɗum mbawata tan ko nangtade hen donc ɗum ɗo woni cosaan amen ɗum tan min mbawi jaggude donc télé beddu noon ko télé amen sabu
ko enɗam min goni hen te ko minen ndendi heeke mbaɗata ko minen poti hen minen belti e mabɓe noon saabu kala programme amin mbawi darade eɓe dara hen no fotiri ni donc minen belto hen minen beltinaɓe hen kadi yooɓe tini yo Allah ɓoynu on jarama ɗum noon on nani président mbiɗa sikki on paami kadi e ko haali ko hunde umminde to woɗɗi wona hunde tan jaggande e junngo ummi koye ƴiiƴam saabu ko haalata ko son paami neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri hoore mum dañde hoore mum woni dañde fina tawa mum ha tengti fina tawa cubalaagal eyyi ɗum noon bandiraɓe ha joni gonɗen koye les star ha joni koye les star gonɗen oɗon gandi son jii ɗum ɗo mbiɗa sikki jarani haalde on jii badge uji oɗon gandi ko kamɓe goni rewɓe ɓeeto goni worɓe ɗum noon Aiscoumé holko jeeyi sababu ɗeɗo ñantule ndeɗo tampere ko worɓe moon ɓe ñohani moon ha jogui ɗon cuusal e coftal dardade mabɓe oɗo combat konngol ne yeeso ma kaala e inde les star taw kalta ko inde rewɓe admin yettade jamreɓe ɓe holno jiiruɗa jamma hande o e holko jeeyi sababu oɗon daro guila hanki ha joni enen gonde terrain o goto mum fof ne ɗanota ko ñamata holko puusi moon hen en tant que sukaɓe en tant que fedde nde gandanɗa nde hoore ma gorko gonɗo ɗo fof joom suudu mum ari darima ɗo eɗen gandi ɗum noon weeɓani bisimilla ma kala aduna o fof kadi ne heeɗoma monde fof nen heeɗoma nen darma assalamu aleykum on calminama on juurama eyyi les star noon machallah ɓe teddina men ɓe jiiɗa men programme foof ɓe jiiɗi min darnomoɓe hen ala ko waɗi ɗum kadi sona teddinda men e yidda men kadi e horsinda men e minen kadi min mbawa tan ko rewde kadi jees mabɓe kadi ke mbi fof kadi ko ɗum min poti wadde e minen jiiɗi kadi ko fayde e pekan en e fayde gaari ngawlen minen jiiɗi affaire pekan pulago woɗon ew min teddini machallah ha ɗon wawi hadde min mbawa kadi haalde ko wone mabɓe somin kaali ɓerɗa men ɓurtat bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen kuccitɗo e debbo cubbal jontaɗo hono kumpana holko dillinma holko lawma ɗi gutteji e kalisaji ɗiɗo holko les star holluma ha mbaɗɗa ko kalda e aduna wona Ibrahima Mal kaldata ko aduna pour aroɓe janggo ɓe dañi kamɓe ɗo ɓe koppi bisimilla ma hayso ko konnguɗi tati kalda e aduna o assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal yettude Allah julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mi salmini fof mi juurima fof mi salmini won les bona haalde rendo ngo ko télé mbed aduna o fof ne yemma mi salmini les star ɓeɗe salmimi mbeɗe juuromen ɓe ñaganoma Allah moƴƴere jaam e kisal no mbawɗon tindem kadi ha mbinde ɗon kam lettre tabarakallah machallah woni kam kadi welama kadi no fewi arde kadi ha jooɗade huccita e ɓiɓɓe julɓeɓe ene ara kadi ha huccita e moon onon ɓiɓɓe ngawlanaɓe kadi tabarakallah machallah yo Allah wurnu moon sellin moon saabu gurdam moon waɗi fayida machallah alhamdulillah woni kam weltare kadi no fewi machallah e arde oɗo jamma donc mi sikon nani kumpana ko beltiɗo hawronki haalde ko beltiɗo ande yoko ɓeyɗa hen seeɗa ɗumin mo seeɗa quoi yoko ɓeyɗa hen sona weltare tan weltare yettude Allah alhamdulillah meeɗa arde ɗo hene ala ko dillinimi sona Coumba ala ko jarani Coumba ne ko moƴƴo Coumba ko Coumba yimɓe foof sona weltare tan machallah weeli feewi yooɗi wayno moƴƴere makko ni kala ko juuri Allah ne weela kono gonga ne tawa yidde ko yidde hakkude ma e Coumbana walla yidde hakkude mi Coumba ko moƴƴo ɗum kam noon mi woma bawɗo haalde no feewi holko mbiɗa e cubalaagal ala machallah cubalagu ne weeli handam goo darade ɗo hene machallah ala ko jarani cubalagu machallah ma wat inchallah hitande fof mami arta Mamzo mbeɗa sikki en kadda ɗo e Coumbana e mbaɗo accompagné mum machallah donc Coumbana golle ma jooɗi peewi télé mbedda no wima a jarama o e opportunité dokkuɗo amen o seeɗa Mamzo laggu fof jarude ko wiya yooli mbaroji ɗo jolɗa mbaroji fayi ɓakkere ɗo a yiɗa hay jungo goto nema mbaroji ndi anda koni ndewi anda koni gordi wiya gordi muñi jarliri ɓappan sukku mukku laala jogoni mukku kuman tare ya Allah ya Jibril alayhi salam muɗɗa ɓottone yeehi mumre kooti mumre mumin tari subhana Allah ya Allah dakso Allah teƴƴi kala waɗa ha jinne gorko ene dari dow ɗo mbiya hirtin jinne
tinne tarnami ngaƴore wuuro waranta kam ladde bonnanta kam garne wañe mawɗo jengade tawmi ɗon gorko mawɗo kumɗo e debbo mawɗo boko naɗi heɓani gumɗo membi yiyani kubiri mbow kibiri suuman kibiri muman Allah dalla manna matta dalla manna ɗi sige seyte weyte ɗi sekkite ɗi lenkite ɗi farlikum lakum ɗi farlikum juute allahumma jarratu allahumma juusaka juusalla sa jinnanteri jinni ine horam sa gottanteri gotti ine horam ɗi umman tare ɗi faman tare ɗi beyi siro ɗi beyi ñenki ɗi beyi ñenki dale ma waygulo ewa min gatti ɗo kadi no mbirno mon ni nane télé mbedde culture fina tawa gonga tampama kono feere ala saabu ko leñol ngol jaari ɗum son kuccire worɓe subalɓe ɓeɗo on kuccite rewɓe subalɓe oɗon gandi ɗum ɗo télé mbedde wasta arde tawtorede ɗum eɗen kuccidirɗo e Sara Hamdine dono Mama Babo mo gandanɗa hoorema o eɗen mbawi wiide ɓin yiiwo ñagantake yo mawnu ñagante ko yo wuur ɗum noon Sara Hamdine holko mbira windere nde holko mbira ɓiɓɓe ngawlanaɓe e holko lawma e holko jeeyi sababu nde ɗo dillere ha les star nodduma garduɗa fulle fayde ma garɗa e banden norade kalda e aduna Allah fof noon nen darma e ballal e ballal o Bama Pro eyi bisimillah rahmanir rahim wa sallllahu ala nabiyil karim eɗi fof en jetti Allah subhanahu wa taala en juule Muhammadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam a hande mbi alhamdoulillahi rabbil alamin no mbirɗani mbiɗem ko Hamdine Mama Babo président noon fedde avenir mo Ngawle nde fedde machallah rendinɓe sagataɓe dariɓe gam ƴellitare Ngawle ɗe kalɗen wiye ƴellitare Ngawle ɓeɗo sagataɓe subalɓe yodɓe machallah yontaɓe en kewi tawtorede hen on hande noon min gari kadi nottade fasiraɓe men miñiraɓe men mawraɓe men les stars sagataɓe kadi hay goto présentant hande nder Ngawle par ce que oɗo ide goɗo miijo watgo noble ɓe mbaɗi gandanɗa hoorema ɓe ɓulni eɓe gaddi ɗum e rendo Ngawle e min mbi wadde ngoɗo miijo vraiment hay gaccittake hen saabu koɓe dognata koɗo ko dendagal winderdeji ɗum ha tengti kadi dendagal ɓiɗɗo gownaɗi way wonde foof kañum fewjete kañum waɗante keeɓe pewjata koɗo ko ɗum addamin hannde ko ɗum dillinamen hannde ko ɗum waɗi min gari min mbaɗi kadi présenté o ɗo e nder gandanɗa rendo ngo o hollide kadi koyamen machallah noda kadi fasiraɓe men les stars machallah ɗum noon mbe sikki on nani on paami ko président fedde avenir wi ko sikki ala waɗi fayida ɗum noon Sara holko ɓeyta hen hanni hayso ko seeɗa hayso ko 30 secondes eyyi assalamu aleykum rahmatullah télé mbedde calminama on juurama en beltanama kadi comme no président wirni tan joni ala kene ɓeyde hen ko weltare mawde avenir e les stars ko gotum maɗo hande kamɓe kewli min gari min nottimoɓe janggen kadi en wawi won minen kadi minen gandi men noti men fulle fayri jangga saydi kamɓene ko ɓurɗo men mo notiramen noon minen ñagonoɓe Allah tan programme min mbaɗo yoɓe dañen réussir 100% saabu réussir o won réussir amen minen foof saabu fof ko emen artat wona kamɓe tan naftorto soɓe keeɓi kadi minen kadi mamen jiihen koye men min ñagonoɓe tan ine bon réussite on jarama ɗum noon ɓe sikki on nani on paami ɗum noon moƴƴo Mama Babou holko mbaynotoɗa bande eyyi handi tan ko yettude Allah e julde Mouhammadou rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam mbeɗa wi tan mbeɗa eero dendagal ɓiɗɗo ngawlnaɗe way wonde e Ngawle way wonde e less dunde Baba Adama nde foof yooɓe mbatta haqqillaji mabɓe e ƴellitare wuuro ngo e ƴellitare wuuro ngo noon kadi ɗo pelle kewi wonde walla e fedde men witende jeunesse mo Ngawle ɗo wawi wonde foof o won Nouakchott o won Nouadhibou o won Dakar o won gandanɗa hoorema Ngawle to ɗo foɓere nde woni ɗo e sukaɓe mbatta haqqillaji ko ɗeɗo pelle goni pelle ƴellitode wuuro ngo kay ɗe pelle mbawata hen wadde assurer notre développement donc je vous remercie ɗum noon merci Seydi Sarr golle ma jooɗi peewi eɗen ñaago kadi nde Allah hebbinto waaɓe no moon nde wonno miijoji moon ne moƴƴi ɗum noon bandiraɓe eɗen mbiya tan jaaɓen janggude tuggude tufni ndar guettu ndar moolo ha wiyanma ko ɗo woni tufni Ngawle e Ngarago Ngawle ha ƴella e rangue ɓittele sammamma funnague e hirnague e rewo e worgo en teddiniri ɗum jamma o kadi eɗen mbasi o rendo ngo yo en jaaɓen remtude kadi janggen ko tawɗen ko tawde harmani mbatten hen haqqille sikki ala so haala juuti ñawat en calmini bandiraɓe kala en mbaɗi ɗumen juulmo wuuri kadi yo Allah accan en sababuji ɗi cukalel ngel ɗo wiyete ko Ibrahima jebbi mamma dada mal ala fo ɗo tani ko yoolani mooli aha so nangui mbarodi masat ɗum wiyete yilimere amin gandi ɗum
eyyi ɗum ɗo noon en cababinat ɗum ko wullata ko ko pekan yimɓe kadi eɗen nangi eɗen namni eɗen ñaagui yaafuya rendo ngo sabu haala so juuti tan ñawat salli ala mouhamadou rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam e bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbeɗa sikki ka haala kam hayso ko walama haalede ko ñawani nde wonna ko waɗi fayida ɗum noon ko ballal ale ballal o Bama Pro ene wonannomen e caméra hannde ko Mamzo ene wayno jammo noon o fuɗɗima nayhude kono ha joni télé bedde ne jokki yaadude moon min goppata haydara oɗo ko Louty Sarr eɗen ñagonde Allah junnoɗo balɗe ɗe gona ɗo duuɓi nde wonno gurdam ne waɗi nafoore aɗɗoni lewni ngol a itti min yewede kadi a findini min a tindini min a hokki min cuusal minen ñaago Allah mo ala ko mo ganduɗa hoore ma ala ko ronki nde rokkatma balɗe juɗɗe gonduɗe e mbawka saabu ko joguiɗa ko rendo ngo ne sohli ɗum noon Mamzo en jaat seeɗa garten kadi ƴeewen goto e jaale leñol ngol joni kadi ene wayno ha joni ko télé beddo e ballal ale ballal o Bama Pro Mamzo to caméra to ɗum noon eɗen kuccine jignade men mo gandanɗa hoore ma o jarani kadi en mbaɗ ɗum présenté saabu waɗi hoore mum présenté eɗen gandi kala ɗo pekan nodda kala ɗo fina tawa nodda kala ɗo suka ngawlenajo e dabanajo e jundunajo dari so noddimo woppata haaju makko e hammu makko o walda e mum on jamma ha weeta ɗum noon hol wasimo joguiɗa faade e yonto saabu haalaji moon ena nafay rendo ngo ko heewi ha tengte génération hande woni sukaɓe hande ɓe noon Seydi Sy konngol ɗo yeeso ma bisimillahi rahmani rahim salatu wassalamu ala rasulillah caggal yettude Allah nelaɗo muɗum ko julde rasulullahi sallallahu taala kadi min mo gadɗa o yomi haal mi wima Aïssa Samba e Mbarik Samba jibini jarno Mbarik Aïssa Samba jibini dada Aïsi e Kumba Aïsi woni Dabayi dada Aïsi woni Ngawle dada jibini mamma dada jibini Karel woni Bamma ko ɗo puɗɗorɗen mino kaldo ma komi dende mbeɗa wi tan Ngawle e Ngarango woni Penda Moussa Boukar Yero Edou Samba e ten Dabayi ɓuuri Decce Mañe Hammata Mbañe Habiba Mbañe Cheikh Mañe Binta Mbañe Oumar Mbañe kamɓe jiiɗi yumma e baaba yoɓe tinno noon sukaɓe yo tinno ɓe jokkodira ɓe tinno ɓe gayna woni aynude kalmba anda yo namno kalmba anda kadi yoɓe janggu jangge jaam so neɗɗo wiyama ka ngawnajo walla ka dabaynajo mari toon suwal ɓe ngala toon en hersini yo kalmba wawa yo janggoy won janggoɓe ne mbawi sappade e wullude won janggoɓe mofta tan ndeeƴa kadi an ka gendiyanki waɗi wiide ka gendiyanki mi nani haala ma ko wona hande mi heeɗimama e radio mi heeɗimama e émission kono mbiɗa jiiɗima kadi ya jokku golle sukaɓeɓe woto hen goto a yaw sukaɓeɓe woto hen goto a añ kala mo jiiɗa fijjemu jaɓɗo fijjude mum calli fijjude jawa hajuma allahumma salli ala seydina mahamadin wa sallam yo wani wayanno tabarakallah ndeysan mbeɗa sikki bandiraɓe on paami sa nele asmane cuuki yawa yettoyade en nani jiknaɗo men o ko haali ko en nani dende men o ko haali ko ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe minen ñagonoma balɗe juɗɗe gonduɗe e cellal yata ko yaɓɓe kaɗa ko an rokka ɗum nde wonno gurdam ma ne waɗi nafoore Ngawle Dabayi jundu eɓe joganima jettor cuuɗiɗo e peñƴo kalɗo nanɗa mba haalani nanɗa fof minen nana darde ma e golle ma juɓɓuɗe minen ñagonde Allah junna ɗum noon télé bedde yettima jarnima weltanimama sukaɓeɓe kadi woni koode ɓamtare eɓe jettuma eɓe jarnuma eɓe goppema hakkille minenne kay eɓe goppema hakkille kono eɓe goppema hakkille saabu mi nani eɓe ñohma e moƴƴere ɗum noon Seydi Sy yo Allah junnu balɗe ɗe ɗum noon Mamzo ɓoyra ƴeewen programme o fuɗɗima nayhude ƴeewen holmo dokkaten konngol tadi wata pina lewle ngawle ngawra wala ngawle gara ngawle dewa tuli jama juma ko le bay kalid ngawle ledi tayri law ledi pokare alfaya ngawle ledi hamiti sama siri Sulaimani Hamadi Musa ngawle ledi baba jeyna majal sad jamma ke mara di tam ko ko kana ro wado an fo ko gandi dukase fokuse talkun malkun jabe
jaɓe jamtuye fole ko lungal fofal mawɓe buge fejjani yetto jinni tawi jinni jaabi kursan kabiri nan kabiri kaña tolle yagre cakkum mbaɗoɗon gara wona min warama ko Allah warma mbiyani de gumbo de kar gumbo kari karante gumbo kara ñalle tefo gumbo de fotaka dere dewol gonɗo hammade samba sideymani yusuf amin duniya min joy fi kuuji bata hammad min jo hammad bata hammad kadi dunniyal jarngal jammaade nekkel min jo fulay jayri gayfi ko suudu birane saga birane daaɗo min jo mamma bokara fulay jagaramngal min jo babo kadja jara jagaramngale ngawre ñarana nawten ɗi fuuli gawral mamam manam ceerman jooɗu min jo elmade o jarmin yooɗu min jo jaggi faami kay bonna binni wadde nawre gaarano togere fañiñoon kono mbiɗa yedi maaya datorode Akram Salal Muhammad wala Muhammad toutes ces taljum maljum jaba tuude fali bi lugan madi buude kabir ndang kabir kaña li kaña tolle cakkum wona min warmaka Allah warma tuɗallo o jombole kogo Allah gloɓi min gel nottiɗiñol Allah gloɓi ngarawɗialteratigal maye hammadou moussa wororotol jimi maye funnañelinnañe ande ɗon golle jooɗe mbaɗi ko yeede mom ande ɗon golle jooɗe mbaɗi ko yonde mom ande ɗon golle jooɗe yaadole ton ayaɗoɓe fekkerete yimoñaade fekerteji mon jaate baale ndeɗo fekkere kay woñaade nden towoy gontu jeele yallo bulugo ndu camdeje yalloɓaɗo laynena to bangaris to bangaras ndeko wawi ndiyam ndeko wawi loro golle fuuyi fay wotema guiti pamɓe on forema rew donc ha joni ko télé mbed ha joni ko ballal Obama Pro wondude caméra to no wonan men toon Mamzo no eɗen gonde mawni men jignaɗo men hono Ibra Seydi Ndiaye mo gandanɗa kañumne golle mum meeɗa famɗude meeɗa famdinde ko fate fina tawa men kala ɗo ɓe daari ɓe dardima Ibra ɗum noon Seydi Ndiaye ngawle ne huccitema aduna Allah fof ne huccitema kala ɗo neɗɗo woni e nder aduna o hande ne darma ɗum noon holko joguiɗa wasi faade nde ɗo fedde alhamdulillahi rabbil alamin Ibrahim Djiby Mamadou Al Moussa Ndiamane ko addi fof ko weltare d'abord kadi minen komin jogui ko minen kuccine moɗon e komin kuccinde koye leñol ngol komin kuccinde koye moɗon woni hol ɗum ɗo ko yettude moon e duunade moɗon woni yettude moon de ko andude tigi onon gandi koye moon onon jiiɗi koye moon nde tawno noon andude baali andu fof andude hoore muɗum ɓuuri onon gandi koye moɗon onon jiiɗi koye moɗon saabu oɗo programme mo mbaɗɗon ɗo on mbaɗirani programme pour onon jiilo hen kalis walla won programme uji gonɗi ɗo ɓurɗi yawde addude kalis ɓurɗi wawde addude kalis konon kuccinani ɗin kuccan ɗon ko fina tawa meɗen ɗum ɗo ko gueɗal e nder cosan pulagu noon waɗi killi kono fulɓe wiyoɓe mbimi fof ko fulɓe kono noon oɗo kadi ko gueɗal e nder cosan cuɓalagal kadi ko hindi ummide e nder pulagu kadi ko hindi tiɗde ko hindi kadi ganduɗa hoore ma andade ko hindi kadi labtude ceer nde tawno cuɓalagal tan yimɓe gandi cubballa fenata cubballa wona nafiki cubballa kadi ñohata cubballa kala ko haalatma ko nafoore mum kala ko haalma e caggal ma ene suuti haalde ɗum e yeeso maɗa donc ɗum enen jettirɗum Allah ha no feewi wonno ɗo ko Obama Pro Mamzo de King to caméra to e DJ Obama Ibrahima Mal e microphone o ko ballal e ballal télé mbeddo minen dokka mon aadi ko ɓooyani saabu en jiffina tawa en jii cuɓalagal kadi eɗen gaddi ko cosan tan woni gonga ko cuɓalagal tan woni gonga saabu
mo ganduɗa hoore ma sa liiɓi ɗum yeddat liiɓ ɗum e ndondi mbeɗa sikki on jiiri guite moon ko kewi ko ɗo wona mahamnele mamadou ko hunde wonde aadi men hakkude moon e télé bedda hakkude moon e Obama Pro hakkude moon e Fina Tawa hakkude moon e dendagal Fina Tawaji men noon kala Fina Tawa bawɗo wonde télé bedda na waɗa moon compagnie ɗum noon ko Mamzo wonanomen e caméra o yo wuur les Star kono yo wuur Ngari Ngawle yo wuur darniɓe cubalagal yo wuur dendagal nalankoɓe fuutankoɓe ko ballalal e ballal Obama Pro to micro wonno toon ko Ibrahima Mal mi heddanomen e caméra o Mamzo ɗum noon aadi men ɓoyata inchallah kala ɗo Fina Tawa noddi min nototo mbi sikki on jiiri guite moon